Bandiraɓe min calmini mon eɗen e 3e numéro Laawol Présidence élection 2024 eɗen jogori suɓade jogorɗo ardade leydi ndi wadde ko ardi foof enen suɓotoɓe eɗen poti teyde eɗen poti haqilinde mbasen suɓorade sababude neɗɗo o hamin jiidi mbasen suɓorade sababude komin hoddiɓe mbasen suɓorade sababude kaari de mo wondi o koye on gondanmi weeli metti ala sago yimɓe paama wona mbaalu gummingu rew fof woni caporowo saabu mboɗo nana yimɓe heewɓe ene mbiya caggal koye kaari gondumi kala kaari mo wondi ko on gondumi caggal ko kaari kala mo wi ko on il faut ganden wona mbaalu gummingu rew fof woni caporowo jibindi wona gartundi neɗɗo ara jibina ɓiye on jiiɗa jikkuji yimɓe en leldo e reedu tawa jiiɗa jikkuji kadi ɗaɓɓo woni heewi jikkuji bandiraɓe caggal ko enen goni jogorɓe fawde neɗɗo o duuɓi 5 aɗa halfina neɗɗo kala ma yo renane so waɗi hen hunde sene welma e sene mettuma ko hen keddorɗa alay saago duuɓi 5 ɗi timma ne mbawa ɗum ittude wadde on mo cuɓotoɗa aɗa foti ɗum andude o mo cuɓotoɗa aɗa foti lijidde hol kabaru mum aɗa foti andude o ko holi o mbasa suɓorade mo wutti o mbasa suɓorade mo inde nde mbasa suɓorade mo cuɓotoɗamo o aɗa jogui mum hoolare so tawi allahu lamɗo o newni ko cohluɗa ko on wawi renandema ɗum ko hunde waɗɗinde kadi kala mo cuɓiɗa cuɓoriɗa ɗum sababude wona a jogui confiance wona aɗa hooli cuɓoɗa ɗum tan ko sababude ka dokkaɗo ujunere ka dokkaɗo temedɗiɗi ka dokkaɗo temetere Allah andi andu so tawi jomum waɗi bonande aɗa jogui hen part de responsabilité te il faut ganduɗa an aɗa jogui so tawi ka joom ɓesgu tokosu responsabilité mum foof koye ma fawi wadde kala kaɗa suɓanoɓe aɗa foti teyde ganduɗa ko cuɓoɗɗa ko ene waɗɗi en noon haade hunde caggal ko enen cuɓoto haadema e suɓade neɗɗo ala caggo jogoɗa no cuɓoruɗa ɗum ko holɗum carte ma électeur mone min pop hande ene foti andude beele carte mum électeur nane poste muɗum mone min pop ene poti andude beele carte mum électeur nene fichier électoral mo ganduɗa so tawi a fini a yeehi wotoyde bureau mo natta o mataw indema ne waɗa toon e fichier he saabu ene wiye fodde wonde 1 million électeur fodde wonde million neɗɗo wonnoɓe e carte wonnoɓe fichier électoral natti wonde hen ene foti wawde wonde hande darde état o kala mo ganduɗa aɗa wonno e fichier he kala mo ganduɗa aɗa foti wonde e fichier he mbatteɗa hen cuɓonoɗa hoorema ɗum ko hunde fonde toppitede ko hunde fonde ƴeewede yimɓe kañumen poti darnade ɗum e koye mumen kañumen poti lijidde ɗum saabu a wawa joɗade mbiya aɗa yiiɗi wotande kaari tawa ɗo joɗɗa ɗo an carte ma électeur ala hay junggo ma jimmi wiide ko ene waɗi yimɓe sodanoɓe galleji gadde carte mon électeur sene laaɓi so minen gotan toon te c'est très dangereux laawol ne haadi ɗum kadi carte électeur o hande ko kanko woni carte ma d'identité sa itti carte ma électeur a rokki neɗɗo yo moftu pour wadde confirmé ko kañum gotanta entre temps e nder yolde hakkude ɗo woodi musidɓe kewɗe galle sumi walla sakos majji eko nandi hen walla wujjama yaadi hen janggo e jaam so tawi a dañi haaju e pièce ma d'identité ko hol noon il faut yimɓeɓe gartira haqqillaji munen neɗɗo soko tawi a hoolaki ɗum ko ma mbaɗa carte mum récupéré pour beele ne wotanma ñande nde so tawi ala ko heddi ko ma noon jarani saabu neɗɗo so tawi yiiɗi wotandema sa mofti carte muɗum on jaadi ha suɓima bulletin ji ɗi so yehi nder so welama ne wawi change ude ene waɗi hen yimɓe noon wiyete ko gadde carte mon électeur liste ɗe binde pour en cas kalis campagne o so ari moni fo heeɓe hen feccere mum kalis campagne ko holɗum holko woni kalis campagne hande ko wayno Hamadou Hunare so rokkama 5 millions kalis campagne wonɓe fichier électoral ɓe so pecci moni fo heɓata 1000 francs waddi jarani oɗon nanga carte moɗon yimɓe ne garane mbaɗa ɗum récupéré nokom no mi wawa famde par ce que ɗum ko yawade hoore mum ni woppude ha neɗɗo ara ene wima addu carte ma d'identité mi jogo so tawi ko ene siri ko minen gotanta ɗum ko wasde neɗɗo wasdema confiance mi meeɗi yiide action mbaɗono e élection ne wanno Hamadou Hunare
yimɓe ɓe fof enen goota kala garɗo rokkile carte mum d'identité kala garɗo rokkile carte mum d'identité woodi ɓe Demba Sakke addu carte ma d'identité mana pour min ganda ko mbiɗen gotanɗa o wi one o holto gonɗen min soko tawi on kolaki min nder irno to hay c'est pas la peine kadi min carte d'identité mi rokkata hay goto Demba Sakke mo goto jiiɓi waɗi ɗum kadi neɗɗo fotani jabde ene tourné kadi kartal fof ene waɗi nafoore kartal fof ene waɗi nafoore alay sago gartiren haqqillaji men moni fof ne waɗi libre wotande mo yiɗi kono kam nam kartal ma d'identité keɗoɗa kadi campagne o woto wi oɗo ko opposant mi heɗota ko ɗum ala ɗum aɗan teppa hoorema woto keɗɗo e kaari kaari ko yimɓe firni en woto keɗɗo e kaari ɓe kalta gonga sa heeɗima haaloɓe gonga ɓe heɗoɓe kalta gonga ɓe ganda ɓe kalta gonga keɓani goppirɗaɓe neɗɗo kay haadema e anji hunde haadema e wiide e welani safani lammani yahto ka lobɓiɗo a loɓɓoto kay loɓɓade nde ko heɗade neɗɗo o saabu haaloɓe pulaar mbi konngol gonga regat kala ko woni politique neɗɗo so tawi aɗa haqqilini aɗa andi ko aduna o yahata so tawi konngol gonga fukkima e leydi andat oɗo haali ko gonga bandiraɓe émission moon Laawol Présidence 2024 enen kala yo Allah o lamɗo ko en hawrude hen moni kala noon yo heblo watta hakkille e carte mum électeur lijjita ko laamu ngu noon état o ene foti wadde feere no yimɓeɓe fof gandiri ene mbaɗi existé e fichier électoral o ɗum kadi haymo wona candidat haymo wona opposant citoyen tan lambda ene foti andude beele enen fichier électeur saabu ko droit muɗum yaaha wotoye so tawi yeehi toon tawani toon inde muɗum haɗama droit muɗum hay goto la droit haɗe droit muɗum Winndere-tv bandiraɓe ha yesso ko Laawol.